Salut, salut, chers abonnés. Bienvenue sur ma chaîne YouTube Alim Dufnankai TV. Aujourd'hui, nous allons faire notre vidéo en langue Fulbe et nous allons voir comment installer ou télécharger l'application Telegram. Derabe sakirabe on pat kadi miyele ni mon kikere rewende her on woni pat hander lesdi duniyaru. Bidu sana abone amin won be der Cameroon gal wakere lesdi Bertwa Este Cameroon on pat kadi misani mon miyele ni mon kikere rewende kadi. Kadi derabe hande bo di men giata en gial noyne on a télécharge ta Telegram, application Telegram ha telephone ma a installa. Application Telegram dou application di men application bana application WhatsApp, bana application Ayoba, Signal pat. Ama application Telegram kangabon garo tilim ganga yawan ga huan kwa andi pat bodum kadi hande bo en giyan nene on a télécharger ta dum nene on awata telephone ma ama bita compte ma jegal Telegram bana compte WhatsApp ngam der balle sali dedo en marino bobal bo en marino problème be telephone ti men dum problème je wadi mondial on gal côté WhatsApp Facebook Instagram to hala evitugo banni hala problème banni do ta wada men ngam yimbe fere en do wada filu yimbe fere ndo wada wazu yimbe fere ndo wada jangirde wala no wala gal WhatsApp yimbe fere association yimbe fere groupe ji wala no dum wala ha der groupe WhatsApp kadi hande to dum bloki wala koje asawere wala koje balle noynoy ko andi pat gal WhatsApp kam dum dari dalila evitugo banni man ta dum tawto tiramin wala ta dum metana men en télécharge application Telegram en mara ko application kalte banni do didi wala tati ha telephone men kadi der mi donana rumeur der balle garande do bo WhatsApp man dum tammi dargo minani rumeur ji man kadi anda confirmer ton ama minani rumeur ji man kadi ngam ta banni dum taw men en télécharge application Telegram en daran bonene en télécharge ta ama hidde ko en fudda be video men e lara nene on be télécharge ta application Telegram mi don yono mon yimbe je abonaki to on gari do chaîne amin on abono ha do chaîne am be biyata Alim Dufnankai TV. Juste to on wari do telephone mondo bouton fere wurtan bouton man wurtan s'abonner bo dejum ha application ha list video to ndo lara ha ton to wurti a ido s'abonner do Google bar lenguru wurtan kon di don gotel wurtata to gotel wurti a click do man loran wurtata tati to wurti tati gotel ma wonan gal do gotel wonan ha chaka gotel wonan ha list je do yello a click a do man ngam kangel on matintama a chaque fois to wati video en ligne mi wati video en ligne holla mayo mi wati video kesum en ligne don notifier ma notification bi biata do to gal abone amin je do abone diga nebi bido hashen amin bido abone be lara kude amin do yaha kadi mi dottora mon mi don roko mon on partage video ton lari fo on partage on like on wada j'aime e on partage kadi heba de ra amin be abonaki bo be abono e bo surtout mi do jono on pat abone en amin to on wari do video amin on lari to wodi problème do bura mon gal telephone android wala application do mari haaji application je watani on mari haaji ni do on accha commentaire on windata na commentaire mi jippinan mon video man kadi derabe ta on gejjita abon go on partage on like a plateforme ji je on do atun par groupe je on donato on partage min do heba dum hokkam sam sembe be courage heba min do mi tefana mon kujeji boddum do chaîne man kadi kadi derabe ha mi lortano mon be video man heba en nafso tirabe man bawo générique men do générique. Assalamu alaikum wa rahmatullahi derabe tilimbe en bino en giyan noyne on a télécharger ta application Telegram a wadata ha der telephone ma no wadata do aya Play Store taru mari application Play Store a telephone ma bananda nga ha am a klika ya haton to a klika ya haton ndena sedda ha mabbito en muya sedda ha nga do mabbito to a wari der Play Store ngara ha do binda bana je mi do winda do binda Telegram to fuddi windugo Telegram ni nga wurtan da application wurti ado do to fuddi windugo Telegram connection ado welni wurtan banni to nga wurtini a klika do man banni ta kliki do ndena hunde man dum sade sum dum simple to wari banni do ngara nda hado installe a klika do installe go to hado do ngi ngara do accepte a accepta to dum sali do telephone ma suado hewi telephone fere to hewi do salan installata be hollete gal dodo ta jipini hollete yo espace insuffisant sur votre téléphone android hollete ban niman don e amato dum espace don do nga téléchargeant hollete do téléchargeant da jotta fodi télécharge go nga hollana do on bodo téléchargeant ndena dum nanga pesi journal demé nga don mari burata quelques mégaji to ha ndenen ha nga hosato hosini en installa kadi do man maro installa on banido application man tilim dum e bodo yawa ha der kude ko larni
yewtugo gal WhatsApp yerbugo kujeji dimi pat kanjuma dum saturata bana je WhatsApp do satura do donc kanga ngado yawa ngado simple kadi derabe on watana dum hakkilo dede to yo on lari on famama on larta video man on lari on famama on larta video heba on fama dum hunde je jodata fore hande hore ma nanayo lutana a joina balfere a hisan ma jango ay bata goddo ngam wadana ma a hisana da bata goddo bana be bi ndika ekitinego nangugo lingu do tumbe nanga lingu be hokkama kam ndika ekitinego nangugo liddi do tumbe hokkama liddi kam ngam modon hokkama liddi tum yande to walani ay bata liddi amma to o ekitima no nanga liddi tum do kam yande ta ummi erja yidi pat ananga liddi kam no ayidi fukadi do dum bandol on mi wadi to on faman ma on fama kadi denen application min ha installa to installi en wara do ouvrir après en gada ko en gada ta kadi on munyana mi sedda ngam application man no installa don wara mise en place to nda application man ga installi to ga installa ki si ngaren do nda ouvrir ro a clica do ouvrir ro to application man installi timi a clica do ouvrir ro do mabita ko nga mabiti ndena to kadi on gi application man installa ke tonga installe on clica do ndaro ouvrir ton click do ouvrir mabiton nga mabiti nga wari star messaging star ro a clica do do ta clicki clica do man haro do be do jama code dum plus dime code man do code pays ja woni bana min dum plus 237 bana dum plus 237 dum code Cameroon hado kadi sim waran watane moro ngam yidi watugo 600 do to mi watini moro am timmi numero telephone am simi wada hado flash dum clicka do flash do bana crollo clicka do mandena ta clicki do mana langsi banido nayi enter code hado do entrer code do lui entrer code code fere be yerban dum par sms be yerban hado simma jama biti numero do man do be yerban code a 6 chiffres bana jotta da be yerbi code man da be yerbi dum code man na dum 6 chiffres dum 5 chiffres be yerban dum apre a wata be man nasirta bana jam be yerbi am yerba dum mi wata on giya da dum code man je be ngirbin yam to hado do be mbata ngata indema ngada prenom ma ngada bana min mi watan prenom am aliyum baje en andiman ni lora to bo mo itina dufnan kai kadi bani to atimin bani do ngara clicka do ndado suivant ta clicki ndena to aidi ma yana sanja foto a wada foto pat to hado do c'est bon ga hositi mi hado do welcome to telegram ay be ma welcome to telegram to mi di bam yan mi sanja no foto fu na ma mi watay babal foto to mi di mi yewta be goddo hado on mi nasata to mi di mi nasaba babal crego group man da group hado to mi di yewtugo be yimbe da yimbe ji pat yimbe jam je mari to lok telegram je be do mari telegram na on gi yimbe jam man be wari to masalan jotta en installi application telegram en to en installi kadi ngaren da hado ngaren do group hado telegram man to en mabbiti nga mabbiti en dabbitan goddo bana je en yidi yewtugo be mako a telegram par exemple mi wara mi yidi yewtugo be goddo ha telegram mi wara hado mi dabbita goddo gotel mo mi yidi yewtugo ha telegram dani mura WhatsApp je ferro wurti mi clicka do man da hado mi wari do telegram da mi clicka do babal vocal endo to mi di mi wara vocal da mi clicka do man do yewta mi yewtan no mi di fu mi yewtan no mi di pat to ha mi yewta on nana mi lorna dum sa yewta timina a langsarum to a langsini da do hay nana ko dum wolwata yewtan no mi yidi pas to ha mi yewta on nana mi lorna dum
kadi do pat a huran a wadan to ayidi yawtugo ayidi wargo do Telegram ni adilla do application Telegram and direct atawan gandanga to ayini a telecharge a huwan a wadan no ayidi wane wala nonga kanga nga wala limit kota a watan yimbe manga wala limit baje WhatsApp do do hosa 258 person 257 banni amma je Telegram wala limit a watan yimbe no ayidi ko 1 million de person under group wala ha dube pat a wadan ha Telegram wala hunde do budgeta min bido mari ha do wadan contact jido wala dum udi wata to midim watan be pada der group gotel kadi on wata hakilo tata on yeba kujeji banni dum nafto ciran be man dum nafan en machine en wata dum hakilo ngam dum nafa men je jango ta en gusa be man kadi mi do jono on abono bana en bi man on abono on partage video jam der group ci WhatsApp Telegram jawon gani pon on partage heba en nafto ciran pat be majum kadi on wata nam hakilo der balle garande mi lortan be video ji fere goddi kesum ngam dum nafa men en pat kadi assalamu alaikum wa rahmatullah.